وبخير وبخير جلب وبخير وبخير جلب وبخير مولى وبخير جلب وبخير مولانا وبخير جلب ولمن عجب نيل خير مرام مولانا وبصاحب ختام حاتم. الحمد لله رب العالمين. caggal yettude Allah ko jura tudo sallallahu alaihi wasallam ko inde ngawlaabu kono wondi ko yemirore ko ngawlaabu wondu almudagal wondu ni almudagal yemirore wondo hen awdu bannabe en ko jiire kam gawlo dari do almudagal kadi gondudo yemirore nelimi haadi ben haaji goddum ko bandiraɓe rewɓe miniraɓe te kadi ko almuɓe amnata ceerno basiru mo ɗogaɗa ha oumar seydou antumani moutar sama demɓaɗe moutar bou famade sini jang onno ko ɓiya maral muminina kadi jondo ɗum kadi bane worɓe fof ɗe qirli ene qirlima ene jamma kadi mbiɗa ɓe gona bane worɓe mbiɗa koɓe seereɓe ma ɗo mbiɗa nde hitande mbiɗa kamɓe ko ceerno basiru woni ceerno mabɓe kono an kamɓe goni seerema ma ɗum kolluɗa seytal madina seydou bon ousmane on tan kaaliɗo masjid ay wi noon nayo adi ɓe arde talɓe fere ko adi ɓe artude nawi ɓe ko hen mama madina jeeya adi artude ko amadou mountaga ceerno seydou nour kaaliɗo masjid andani mountaga ɗa ha cheikh oumar ɓe goni talɓe fere ko artiɓe e nder sénégal ceerno Nazir Cheikh Oumar joni noon Nazir o woni ndaro on ko ɓi Cheikh Oumar direct on ko ndar leli Nazir Cheikh Oumar on koɗɗo Cheikh Oumar o leli ko ndar on jiɓde famma Nazir Cheikh Oumar jibini Cheikh Oumar famma Nazir Cheikh Oumar nani kala gonɗo wiyatama konko baba ɗon woni baba kala gonɗo andi wiyatama ko baba konko Cheikh Oumar faɗima Nazir Oumar Seydou Antoumani Moutar sama demɓaɗe Moutar bou famade jeeɗi hen kadi ɓe fof naninu ceerno sawnuru wi almuɗo yoni Mamadou Moussa Ly almama Moussa Ly min mi heeɗima mi yi o itti hada hokki sohna Fadi ɓe tawa ɗum min en 66 o itti hada hokki sohna Fadi noon en mbimo seydi Ly madina ceerno Basiru amna ceerno Basiru omo salmima Mahamadou Makki mo salminama bandiraɓe debbo e bandiraɓe gorko salminama almuɗo e ceerno muɗum salminama giɗɗo mum e kalifa muɗum o wima oɗo ñalawma ko ñalawma mo jeeyi tadaɓe Cheikh Oumar ƴetti ko ene jeeya o addi boisson kala kene yare o addi o teddiniri hadara o ɗum ɗo noon ko yawde hen ko mballitoɗa kaɓaɗo ziyara o madina Ousmane ta Ousmane bon Ousmane tan kaaliɗo masjid madina tan kanko noon waddi oɗo enveloppe o wi ko mbeddi ko ma ceerno makki ko heddi ko noon wonko kalmi joni Cheikh Oumar e mba haade ɓuuri muɗum professeur no dari ama Tidiane Diatte no gasi yagadi no gasina gasi joni noon mi salmini hadara o aadi biladi kinnaba wona yaade mbar jam musibili basire sama dembaɗi Moutar bou famade seydi jang o wiyete tikka moƴo ceerɗino joɓeydimaji kako ɓerno furkani wakkani anima ala kulli fallin kako woni baalo wonde so wonde ko sirla bowal inde makko de mat wona ko ayno baali no mbimara ayno baali mat wona ko capanɗe jeeɗiɗi mimo ko capanera wona ko temedɗi elimasire samba dembali Moutar bou famade seydi jang kanko wiyete ko ɗum woni peete jumuru ala sera
musiba limasire sama dembali mutar bu faama seydi jam murwana kawji mutar samba ida wasamba autumani mutar jibi seydi autumani mutar biyete lima geddo اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا سليم جرام تزال اسم الشيخ عمر رewɓe worɓe fof namɗo kadine ceerno nouru yo allah yo moƴƴere so tawi yeyi tikkongol a watte juuɗe ceerno abdal qadir ɗiɗo e Fouta ko gueɗal cheikh oumar ceerno ndiaye babaɓe ɓesmu cheikh oumar rewɓe worɓe fof namɗo kadine ceerno nouru yo allah yo moƴƴere so tawi yeyi tikkongol a watte juuɗe ceerno abdal qadir ɗiɗo e Fouta ko gueɗal cheikh oumar ceerno ndiaye babaɓe wi ko yo lomto on e tablir allah waɗi ko haani eyyi koye konngol ma yalti ittude gueɗal hatta gueɗal saabu anduɓe mbi ko wal ibnu in kana wal ibnu in haaza ma kana abuhu haizahu min al maani faqad haqqaqa nasaba hawni ko mbarodi jibina fowru kono mbarodi so jibini mbarodi hawnaki goto e mon wadde hunde taw koko haani ɗum ko koyngal cheikh oumar mo arri kuna fuutankoɓe non mbi ko ɗiɗo tan gandi cheikh oumar ɗiɗo ne gandi cheikh oumar goto o ko neɗɗo keddiɗo ko jinne kala keddiɗo wonko andi e cheikh oumar kono ko majji ko ɓuuri sa namdama hol ganduɗo cheikh oumar gonguiray gonga andi cheikh oumar ko mini ko aliyu funere makko aliyu sa waɗi mini ko mbaɗa kamɓe jiidi baba sa waɗi funere makko ɓe moynidi ɗum addanimo wiyede kodda adama e ayse ɓe mbi honde waɗi cheikh oumar o wi o andi ko allah waɗani cheikh oumar guila eɓe muyna ɗum noon ganduɗo cheikh oumar fof andimo ko caggal nde o jibina kono muynirde nde kam wadde o daɗima gandal cheikh oumar caggal yimɓe dow leydi he ko jinneji hol jinne ɓurɗo andude cheikh oumar ɓe mbi sam harusim o hoɗi e Fouta duuɓi ujunere e temedde ɗiɗi ko adi nde o haɗata hoore fonde o wiya holko waɗata ɗon o wi omo fandi jibinede cheikh oumar nde cheikh oumar jibina tawi o mawni o itti ɓi ko rekki cheikh oumar yaadi hen ɗum noon so tawi gueɗal waɗama jiiro enen kam ndeƴen so feccama tan en tawre saabu ala ko feccere moƴƴere so wona tawre ɗen lahal men ko cheikh oumar jetten allah ganden wonko allah waɗani en saabu biman oumar al foutiyu summiya cheikhuna akal hajji wala gazawati taqawahu mushharu biman ismuhu fina salasatu ahrufin aynun wa mimun hummara'un tu'akharu wa qala ba'du suqati ataqanu dabda umruhu ب70 عاما ذاك في الكتب سطر و200 رمز على قدر ما حفظ من الكتب يوني انون انن يوني انتن انن كل الاسلام وني الاسلام دوبي اجنره تيمن ناي e capande nay mulu ala gorko balejo ni bodejo ni arabe dari e hoforde hurmus wi yetti allah e ko allah waɗani ɗum gande ɗe fof so duppama ƴarama e ngoɗo maayo o hokkama tan omo wawi wattude no wonno ɓurtinta o mankinta gorko basinoɗo ɗum o ko ɓalejo eɗen jettira allah ko afrique najo eɗen jettira allah ko fuutanke eɗen jettira allah ko taani men neɗɗo noon so dañata hunde anda o wasa ɗum ɓuuri haala ka ko juutata ko pop so tawi tan ko ɗum ɗo funtirteɗen en ɓoye funtede allah e nelaɗo allah e cheikh tidiane cheikh oumar yo funti ɓoye e dow koye men timmaɗen neɗɗo nde daɗata nde nde daara kono nde daɗete nde nde daara kono ɓuuri hawnade noon ko wonde daɗɗo ha datte ɗum ɗo koko kewi koko joli wona eɗen mawnina cheikh oumar ala ko ha mawnen e nder ko allah mawnini hokki cheikh oumar timmoɗen e ɗum ɗo hoto kaaɗen hoto kasten heddiɓe ko kaalata hen ko kadi muñodiren e ɗum inna lillahi sirran yudhiruhu ala lisani mutakallimina won wiɓe ko hadis won wiɓe ko asar loppuɗi e gonga haalane woodi ko kamɓe ɓe tan kaalata ɗum enen so goto e men haali tan wontat goɗɗum saabu jeeya ko kamɓe jeeyi soɓe gari hen heññude ɓe totta ɓe gueɗe mabɓe nde ittude gueɗal hatta gueɗal kala mo ittude gueɗal haɗi gueɗal tawata ko alama arti ha ɗo noon mi dufci naggi hejulci cimbi tan kadi futuro ko 10 kala joguiɗo namdal bisimilla mum ɓesmi cheikh oumar noon rewɓe worɓe garan puccinmi kono sehilaɓe ɓe nanga kono ala kullin min calmini on min juurima on han kadi konngol artat ga tan ɓaade askilaji garani wi ko
yo lomto on e tablir Allah waɗi ko hani eyyi koye konngol ma yalti ittude gueɗal hatta gueɗal saabu anduɓe mbi ko wal ibnu in kana in wal ibnu in haza ma kana abuhu haizahu min al maani faqad haqqaqa an nasaba hawni ko mbarodi jibina fowru kono mbarodi so jibini mbarodi hawnaki goto e mon wadde hunde taw koko haali ɗum ko koyngal Cheikh Oumar mo arri kuna fuutankoɓe non mbi ko ɗiɗo tan gandi Cheikh Oumar ɗiɗo ne gandi Cheikh Oumar goto o ko neɗɗo keddiɗo ko jinne kala keddiɗo wonko andi e Cheikh Oumar kono ko majji ko ɓuuri sa namdama hol ganduɗo Cheikh Oumar gonguiray gonga andi Cheikh Oumar ko mini ko Aliyu funere makko Aliyu sa waɗi mini ko mbaɗa kamɓe jiidi baba sa waɗi funere makko ɓe moynidi ɗum addanimo wiyede kodda Adama e Ayse ɓe mbi honde waɗi Cheikh Oumar o wi o andi ko Allah waɗani Cheikh Oumar gila eɓe muyna ɗum noon ganduɗo Cheikh Oumar fo andimo caggal nde jibina kono muynirde nde kam wadde o daɗima gandal Cheikh Oumar caggal yimɓe dow leydi ko jinneji hol jinne ɓurɗo andude Cheikh Oumar ɓe mbi Sam Harousin o hoɗi e Fouta duuɓi ujunere e temedde ɗiɗi ko adi nde o haɗat hoore fonde o wiya holko waɗata ɗon o wi omo fandi jibinede Cheikh Oumar nde Cheikh Oumar jibina tawi o mawni o itti ɓi ko reki Cheikh Oumar yaadi hen ɗum noon so tawi gueɗal waɗama jiiro enen kam ndeƴen so feccama tan en tawre saabu ala ko feccere moƴƴere so wona tawre ɗen lahal men ko Cheikh Oumar jetten Allah ganden wonko Allah waɗani hen saabu biman Oumar al Foutiyu summiya cheikhuna akal haji wal ghazawati taqawahu mushharu biman ismuhu fina salasatu ahrufin aynun wa mimun hummara'un tu'akharu wa qala ba'du suqati ataqanu dabda umruhu ب70 عاما ذاك في الكتب سطر و200 رمز على قدر ما حفظ من الكتب يوني انون انن يوني انتن انن كل الاسلام وني الاسلام دوبي اجنره تيمن ناي e capande nay mulu ala gorko balejo ni bodejo ni arabe dari e hoforde hurmus wi yetti Allah e ko Allah waɗani ɗum gande ɗe fof so duppama ƴarama e ngoɗo maayo o hokkama tan omo wawi wattude no wonno ɓurtinta o mankinta gorko basinoɗo ɗum o ko ɓalejo eɗen jettira Allah ko Afrique najo eɗen jettira Allah ko Fuutanke eɗen jettira Allah ko taani men neɗɗo noon so dañata hunde anda o wasa ɗum ɓuuri haala ka ko juutata ko pop so tawi tan ko ɗum ɗo funtirteɗen en ɓoye funtede Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane Cheikh Oumar yo funti ɓoye dow koye men tinnoɗen neɗɗo nde daɗata nde ne daara kono nde daɗete nde ne daara kono ɓuuri hawnade noon ko wonde daɗɗo ha datte ɗum ɗo koko kewi koko joli wona eɗen mawnina Cheikh Oumar ala ko ha mawnen e nder ko Allah mawnini hokki Cheikh Oumar tinnoɗen e ɗum ɗo hoto kaaɗen hoto kasten heddiɓe ko kaalata hen ko kadi muñodiren e ɗum inna lillahi sirran yudhiruhu ala lisani mutakallimina won wiɓe ko hadis won wiɓe ko asar loppuɗi e gonga haalane woodi ko kamɓe ɓe tan kaalata ɗum enen so goto emen haali tan wontat goɗɗum saabu jeeya ko kamɓe jeeyi soɓe daari hen heññude ɓe totta ɓe gueɗe mabɓe nde ittude gueɗal hatta gueɗal kala mo ittude gueɗal haɗi gueɗal tawata ko alama arti ha ɗo noon mi dufci naggi hejulci cimbi tan kadi futuro ko 10 kala joguiɗo namdal bisimilla mum ɓesmi Cheikh Oumar noon rewɓe worɓe garan puccinmi kono sehilaɓe ɓe nanga kono ala kullin min calmini on min juuri ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا وممدنا وقوت أرواحنا ملاذنا بالفيض سيد الشيخ أحمد التجاني وعن كافة تلامذته ومقدميه وخلفائه ونترحم على روح شيخنا المجاهد الأكبر مولانا الحاج عمر الفوتي رضي الله عنه وعن كافة الأجداد والآباء والأشياخ بندرابي calminama on juurama on jaafnama kadi maqama o ko maqama gantinɗo sonno wonama yamirore ummarade e jomumen maqama o ina gantini haaldemi hen
kono noon fodde ko yowita e maɗa so yowitama e ma tan a yettintu mana ko yowita e ma ko caggal nde calminen julɓe ɓe fof gardiɗe nde calminali he ƴiƴam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gonɗam ɗo juuroɓe eɗen jafnoɓe eɗen calmina ƴiƴam cheikh Oumar Fouti radiallahu anhu wonɓe ɗo e gardogol cheikh Mouhamadoul Makki bun Muntaka bun Ahmad Tall mo ganduɗa ko kañum woni mawɗo jonde nde sa haalimo a haali dennagal e ɓe wondi ɗo e talɓe taniraɓe cheikh Oumar radiallahu anhu eɗen calmina hohoɓe leydi ndi hawrɗi hen ɓe ina hen jeeya hen ceerno Baba Ganda Gassam e ceerno Saada Malik e yewtude e dental tarabnaɓe e dennagal julɓe arnoɓe eɗen jettaɓe eɗen jaaraɓe e darde mabɓe e leydi he e ɗeɗo gueɗe son jii dañama e leydi he ko kamɓe cosi ɗum kamɓe juɓɓini ɗum e nder koye mabɓe ha gueɗe mawɓe meɗen mbawi dañi jaatigui so tawino ɗeɗo gueɗe pewjanoka ɗeɗo dente pewjanoka yo Allah yoɓe ceerno men Mouhamadoul Mansour radiallahu anhu omo jeeya e yimɓeɓe ganduɗa ko sosɓe ngal ɗo gueɗal o wirti ngoɗo leeso o wirti ndiɗo bertateri ha dental ngal wawi fawade hen julɓe ɓe mbawi rendude hen mbawi yitodirde hen mbawi teddodirde hen mbawi nafodirde hen o acciri ɗum hoolaɓe makko wonɓe leydi he e ɓen noon eɗen jetta Allah e ceerno Souleymani Ka en e ko nande mumen so tawi en dañi dente baɗe ni e leydi he eɗen jetta Allah e nder ko wirtuno ko awno ko ceerno men ceerno Muntaka radiallahu anhu so tawi ko guesa wonno o awi kanko ceerno Mouhamadoul Mansour ceerno Muntaka ari ɗo e leydi he roosi ɗum ha fuɗi ha yimɓeɓe ɓeydi kadi yitodirde ceerno men ceerno Mouhamadoul Bachir ari kadi hawri e guesa ba ina dari ina yooɗi ɓeydi kadi hen mana jokkude golle ɗe ha alhamdulillahi nde yonti foof enen foof nden mbawen waddude hono ni taw ko bi fadli kamɓe mawɓe ɓe golle mabɓe ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jetta Allah e majjum no feewi jonde nde waɗi wune nde waɗi teddugal nde nurdi nde jaɓama kadi machallahu eɗen jogui jortoto Allah subhanahu wa taala saabu ko sakki e golle he ko sakki ko dewal Allah sakki ko salatu tasbih kalnama ɓuural gongal hen rewi hen ko zicruji baɗaɗi hen ɗi istighfar eko yaadi hen fof waɗama ɗo e kikiɗe he ɓerɗe ɗe laaɓi ɓerɗe ɗe coccima yimɓeɓe kestiti to Allah subhanahu wa taala hankadi golle goɗɗe gari tawima hen no wayno hankadi waɗi jorto golle ɗe fayi koɗo tiiɗi so ɗe fayi ko e dewal Allah kamɓe noon organisme ɗum ɓe walla kamɓe ɓe nodduɓe ɗum ɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe cowima baraji mana dañaɗi hen ɗi ha heewi yo Allah ɓoyno wadde en ni nde wonno so tawi en mbaɗani ni tan woodata goɗɗum ɗum mbaɗoyɗen so tawi en gurtama noon wadde ton ni taw eɗen gandi ko moƴƴere woni hen Allah wi subhanahu wa taala la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas batuji kewɗi baɗoji aduna Allah wi moƴƴere ala hen kono batuji tati kam mbeɗa woni hen mbeɗa waɗi hen kadi moƴƴere ɗin batuji tati noon kaalaɗi ɗi Allah haali e Qur'ana no wayno nguɗo batu ina mofti gueɗe ɗe fof no didorino yo Allah hokku en fandinde hen o amma ko heddi ko seedam pagal ngal seedam pagal ko hunde moƴƴere ino ko goo ko irrade jomum waɗi moƴƴere an joom gueɗal o joom hunde o woni taniraɓe Cheikh Oumar radiallahu anhu gargol mabɓe ɗo e leydi he ɓe jii darde men no daroɗen e galle Cheikh Oumar no daroɗen e affaire Cheikh Oumar ene lebdi e mabɓe kamɓene ɓe jiyana en ɗum ɓe jiyani en ɗum ɗon ɓe kolla en ɓe jii ɗum woni ɓe gaddana en seedam pagal ngal ganduɗa ina tindina ɓe beltanima en ɓe dutte en teddugal e mana yen jokku golle meɗen Cheikh Oumar en kolli ko Cheikh Oumar Fouta ko Cheikh Oumar l'islam ko Cheikh Oumar diine foof ɗum noon kala neɗɗo ina jogui hen gueɗal no jogui hen lawol arde darade gueɗe ɗiɗi o heɓiri tagore nde gueɗe ɗiɗi o waɗimo wadde réussite e diine Allah o caggal ballal Allah bi khayrihi wa bi khayrihi ko konguɗi ɗiɗi moftuɗi go hen fof no mofti ko heewi bi khayrihi nanni kala jikku makko nanni kala gandal makko nanni kala muñal makko nanni kala teddugal makko nanni kala neɗɗagal makko ɗum gon ma yon yaaji wobi khaylihi nanni jabaragal makko nanni cuusal makko nanni hareji makko
donc ɗeɗo gueɗe o rendini kanko sallallahu alaihi wasallam ɗum woni jalabal waɗa o heɓiri windere nde Cheikh Oumar ne eɗen gandi ɗiɗo jikkuji fof ko jikkuji mum eɗen gandi ko gando eɗen gandi ko kulɗo Allah eɗen gandi ko jambaro eɗen gandi ko karaysire eɗen gandi ko joom teddungal eɗen gandi ko joom mbay mbursagal so wona ɗum eɗen gandi fuutankoɓe nabayi eɗen gandi arabe ɓe mbayi ko foti ɗo sallah sallam sa yi rendini cuuɗi arabe ɓurɗi toddude fof wonde mumen ha gonti less muɗumom aɗa andi ko wona arabagal o holliɓe wona jibinande moƴƴere o holliɓe ko ummori to Allah taw ko nunɗal ko peewal e kulol Allah e wonde gonga Cheikh Oumar Foutiyou yaade ɓe o toroɓe meɓe yaade toroɓe meɓe yaade so hollunoɓe tan torago kamɓe fof ɓe gartat haala hay goto heddota ko noon koɗo holliɓe ko neɗɗagal o holliɓe ko diine o holliɓe ko teddungal o holliɓe koko daɗiɓe ko heewi o holliɓe ɗum noon so tawi ceerno Modou Bocar wi ashbihi bihi bi sayyidil khalaiq kulla fi alihi wa fil khalaiq woni haala ka fof hayɗo haala wassalamu aleykum wa rahmatullah ɗum on ɓurdimo kono ɓuranimo arsugo o ɓuranimo dañal o ɓuranimo wonde kala sire minen talɓe fof somin ndendi somi ittitinani hay goto kanko ɓuuri min wonde kala sire kanko ceerno makki kanko tan tawata o ala kollamo haaji o wima fadam o yaha o ƴewanoyma o tottuma omo ñamlono ɗum kala ɗo neɗɗo wimo won hunde tawat ko wallude neɗɗo heɓtimo hen sa ƴeewi leydi ndi e Europe o ko addi ɗo e neɗɗo wallude ɗum fi sabilillahi yo ar naata ɗiɗo leydi hewɓe cikka wonko dartata hen taw hay hunde so tawi wonko dartatno hen hande taw omo jogui étage uji kono noon ko wallude fuutankoɓe tan yo jah wonno omo yi seeranɓe heddiɓe ko noon ballirta yimɓeɓe e falillahi alhamdu ɗum kanko so noddi ɗum ɗo kala notiɗo hen komo haaji mum humtoto te tesko ɗi ɗeɗo jonele e Cheikh Oumar kala notiɗo hen Allah humtata haaji muɗum ɗum noon oɗo woni deuxiéme édition action oumarienne e ardagol ceerno Abdourahmane Diallo e Adama Ba ceerno Abdourahmane ceerno makki wi oppidta on tan koye Cheikh Oumar e onon kon ɗiɗo kono ko onon mbaɗi ɗum ɗo ndeke kewgol ngol ala importance ko barke o waɗi importance Cheikh Oumar noon ko ni so timmi yimɓe tata tan koni dental koye kono waktu ni waktu kam koye ɗiɗo fuɗɗi kono dente goɗɗe ɗe so dañi tati timmi dental Cheikh Oumar noon so woni ɗiɗo tan tatu no mbawi wadde ko jiɗi wadde fof e barke Cheikh Oumar ko Cheikh Oumar defi on yii ɗum ɗo ko yeehi ko ɓuuri hewde ko heddi ko wono yimɓe ngala temps e Habi Diop an ka Cheikh Oumar ka tanum Cheikh Oumar sa yiyama ɗo no haani wona ɗo puɗɗiɗa ɗum ko guila e babiraɓe ceerno anduma ceerno Makki Habib no anduma ceerno Oumar Tall no anduma minen min galle Cheikh Oumar ubbata neema ubbata teddungal ko waɗani ɗum fof feñinata donc sa ari noon a jooɗima ɗo hande yeeso Makki wona hande jooɗiɗa e yeeso makko sa ronima teddungal a addi ɗo wona hande jooɗiɗa ɗo teddungal a ɗiɗima ronanade a refi e mantula joli a addi ha ɗo e goɗo wuuro ɗum noon sa jooɗima ɗo a huccire ceerno Makki min kuccitema won arɓe hen hande kono an ko guila hanki so renndo kadi no waɗama mantula joli ha darima ɗon ha sukaɓe donima ɗum ko an fuɗɗi ɗum darni ɗum ha dari dokkuɗa sukaɓe yo contine wonno mawɗo moƴƴo ko noon gollirta min jejjitta golle moƴƴe galle Cheikh Oumar ubbata min gona fisirgalle en e ko neɗɗo waɗani min foof min kalat min moftata honno ko baɗɗo ko Cheikh Oumar fof kadi ko hoore mum waɗani sa waɗi waɗe sa woppi waɗe kono noon sa waɗi moƴƴere ma ha sukaɓe darima hande ene continue ɗen golle ɗen golle min somin jooɗima e piɓɗi ceerno Makki wino duwatnuma e tuuti on ko esi amen e Aminata Thiam ko ha compagne ɓe ndondi bottaji e ndiyameje e jarameje ɓe gaddi ɗo e Hawa Thiam e Hawa Daf donc amin gandi hande oɗo e Houray sohna Houray Diop darde moɗon e galle Cheikh Oumar wiide yo on jarama ma taw ko bak tan kono noon Cheikh Oumar yi golle men yo Allah yoɓ on moƴƴere ɗum noon so tawi wiyama yo limte weltare ceerno Makki ko haali yomi haala ko no heewi kono noon so wiyama yo Allah yoɓ neɗɗo mettini tan malla yo Allah rudde anni e ma a mettini an andi ko ganni yenoɗa e Birane Seydi Wane
tanum Alpha Oumar Ceerno Bayla so waɗi nokku ɗo ɓesgu Cheikh Oumar rende nde waɗino tane wanno Cheikh Oumar noon wino tane kala ko dañmi aduna e lahara nden so tawi noon wiyama Cheikh Oumar no renda e nokku tanum Alpha Oumar Ceerno Bayla liƴƴiti nokku o ha ɓesgu Cheikh Oumar foof ari hen e falillahi alhamdu min jejjita noon miñiraɓe amen nanɗo Ceerno Najir mo ganduɗa kañum jooɗani min ɗo e leydi he minen min garan tan amin jaaha kala jiiɗo mo ko minen fof jii darde makko e sera fedde Adama Aïssa o ardi eɗen gandi ardade baroɗe weeɓani saka baroɗi baɗɗi ñiiƴe noon ɓe ganduɗa gotir hen fof ala ceen wawi arda ɗum tan ko mbaɗono makko ni e miñi men Cheikh Tidiane ceerno men ceerno Ahmad Bocar Sy o wi en jaafo seeɗa tan haade ceerno rokkude duwaw ƴettinden calminanti mawɓe wuro ngo ne ƴettina tan ƴetto ɗum men keeriɗo e inde wuro ngo yo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno men ceerno Ahmad Bocar ceerno Mouhamadou Ane dendagal mawɓe sergi fof ene kaala e ɗemgal makko o wi ko yettude Allah tan o wi fotaka hay haalede kono so yimɓe tawama e nokku kadi ko hellifaɓe o wi mbawata hollude beltima o mbaɗa hen hay sinno ko konngol o wi konngol gonne ko haaleteno fof haalama wiide seeranɓe men ɓe taniraɓe Cheikh Oumar ɓe enen kamen beltima kadi ko duwaɗo ko fof yo Allah jaabo kadi ceerno makki woni sababu en ciftoriɗo mayɓe men e mayɓe julɓe fof e mayɓe julɓe fof e hoddiɓe men ganduɗa kañumen gardo i en kadi enen fof ken yahoɓe enen fof hay goto sasata mo balɗe mum gasi fof koko yahata yo Allah hokku en balɗe juɗɗe cellore battana moƴƴe o wi on ɗon sababu noon en ciftoriɓe kamɓe fof en duwanimama ɓe kamɓe fof eɗen jortiɗo Allah ma Allah jaabo duwa wami ma jurum Allah rufe mabɓe kamɓe e mayɓe men e mayɓe julɓe fof o wi min beltima o wi ceerno Cheikh Oumar kadi ko ni tan ɗo ari fof ko ni haalete tan koko moƴƴi koko ɓeydata julɓe kadi laaɓa fof surtout onon mawɓe ɓe o wi ko onon puɗɗi ɗeɗo golle fof ko onon jaɓɓinoɗo ceerno Mountaga ha barke ceerno Mountaga rufi ɗo ha ɗum ɗo kadi ne arti ɗo o wi ceerno makki wi weltima no feewi o wi so yeehi kadi ma ona on mawɓe ɓe ceerno Bachirou amirul mu'minina e khadimul hadarati ceerno Mouhamadoul Madaniyu o wi ko puɗɗiɗen ɗo ko yo Allah nimnu ɗum amin yo Allah sellin ɗum amin yo Allah hokku en barke majjuma amin o wi yo ɓesguji men defte ɗeɗo pere amin haɓe lomto en e ɗe golle amin tawa enen fof eɗen tawa amin o wi ko heddi ko ceerno ne yettina konngol mum monsieur le consilari o araga e yeeso ceerno en monsieur le consil ceerno en mbi garɗa tawi ko golle ɗe timmi kono ɓaade garɗa gadduɗa ko nelal président de la république ko on lomtiɗa ɗo o wi haaɓe duwede ma rokke konngol jettina konngol ma ko noon ceerno makki wi o wi onon kala noon Sénégal tan Mauritanie ko Mali ko partout ina ka e Gambie ala fof kono mbaɗali e nder Sénégal ɗum so jiiɗi ina haala e Sénégal koko noon kam to ɗum woni goo aɗa yiɗi ko aɗa yiɗi
son darima kadi minen kodi par ce que ha jinnaɗo mon nannuɗo jeyɗo e nder Fouta yettoto makko Fouta ko Fouta o yettata so ha ari ɗo minen min gari ko hen min jokki min goni almuɓe min ñaago min dawa hen jinnaɓe min tawi no mbaɗɗum min gari min tawi honne kadi on gari e leydi he saabu yidde mon woni générosité mon arde ga onon poɗɗon tan ko jooɗa yimɓe ngal arde e yimɓe hen ɗum ko jidde vraiment jogade arde ɓe ko min jiwi ko min dokka on ɗum mbawɗo jooɗa to mbawɗo mon fo hay so cuuɗi min tawoyto joni on goppi cuuɗol ɗumon on goppi ɗum men on gari oɗo ɗen ɗum ko wonde généraux ɗum ko nen ɗum moƴƴo tan waɗat ɗum jiɗɗo yimɓe jiɗɗo faabade yimɓe par ce que ɓurɗo tampude fof wonde nokku ɗum ɓuri tampude mi nani discours ma ko ɓooyani koɗa haala koye wonno koye réseau WhatsApp aɗa haala e wonɓe ɗo ɓe no nehirde sukaɓe nder to banggue ɗemgal ɗemgal ɗum mi janggi hen no fewi min e hoore personnel donc vraiment ko yettude on yettude wonɓe ɗo ɓe fof jarnaɓe on e dow ina président naɓe ɗum mi hesɗini kadi yaafuya mi hesɗitino kadi ñagade duwaw faade e makko faade e leydi ndi e kala saaha faade e makko faade e leydi ndi e kala saaha oɗo gandi kankone ko almuɗo ko ɓiɗɗo e gallo ko almuɗo ko ɓiɗɗo e gallo donc e kala saaha oɗon ñaaga duwaw ñaagon ɗum duwaw bandiraɓe wonɓe ɗo fof e diaspora wonɓe fof e diaspora par ce que onon ɓuuri kam hande andu ɗum oɗon gandi caɗele ɗe joguiɗe salmini on mi joni mboɗo yaafo on mi yaafno on on ɗo koye seni woni goɗɗo jawanon kon sen joni on ɗonni ɗum addi pape Allah parce que le conseil ceerno Mamadou Cheikh Oumar o wima ceerno Makki wi weltinimaki o wi ko kalɗa ko fof ko noon woni wi guila jinnaɓe ma no mbiruɗani o wi ko ɗum ardi politique oɗo mo gonɗa e dow neɗɗo ne wawno heɓde nomination tan poste politique waylo kono ɗum waylani almudagal ma e fuutankagal ma waylani kadi comportement ma o wi kanko ceerno omo andani on oɗon paada kono ɗum ɗo ko faaɗi ko fof oɗon keñña garon joni ceerno en joni julde ɓe ɓesguji mon fof o wi kala ɗe dente ɗe mbaɗi e région ngaji he fof oɗon tawtore o wi heccanki tan koɓe goni kamɓe ceerno en Allemagne aɗa namdomo affaire batteɗo kano o wi ɗum firti ko haqqille ma ina e gonɗe Oumariya dilloje e leydi he fof haqqille ma ina hen o wi ɗum eɓe gandi kala ɗo mbawɗa wonde kala ko watte e galle Cheikh Oumar haqqille ma ina hen an e Abdoullahi Diallo mawde foof noon o wi sa yi mbiyanani président de la république ceerno Makki Mouhtaqa ƴeltima hakkude makko e galle Cheikh Oumar wona hande fuɗɗi ɗum noon sa ari ɗo e nelal makko e yeeso ceerno Makki kanko omo wawi seedanadema ɗum o weltima yo Allah weltima yo Allah ɓeydani yo Allah suusne yo Allah addu jaam e leydi ndi adda nanodiral jaam coynaɗo hakkude mawɓe yiitondirɓe ɓe moƴƴere yakorade ɗe e nanodiral yo ɗum won toɓo jurum Allah ɓe paamodira leydi ndi fof faamodira wona caggal président mo Allah ardini o ha moƴƴere yakorade ɗe wonde e nder leydi ndi leydi ndi wawa naftorade ɗum amin ɗum noon ko jaam tan addata ɗum yo Allah yettimɓe ngol lawol amin o wi ceerno Makki wima weltima kadi haala ma ka welimo no fewi ha émission jaggimo ha ɗum ni jaggimo ɗum addani wiide yomi haala o wi ko ɗum addani ceerno lomtade ne haala ɗemgal makko so weltima tan o wi so weltima tan oɗon kadi haalde sabi weltare o weltima e ma Allah jarama a jarama
parce que le conseil ceerno Mamadou Cheikh Oumar o wiima ceerno makki wi weltima o wi ko kalɗa ko fof ko noon woni wi guila jinnaɓe ma no mbiruɗani o wi ko ɗum ardi politique oɗo mo gonɗa e dow neɗɗo ne wawno hebde nomination tan poste politique waylo kono ɗum waylani almudagal ma e fuutankagal ma waylani kadi comportement ma o wi kanko ceerno omo andani on oɗon paada kono ɗum ɗo ko faaɗi ko fof oɗon keñña garon jiyon ceerno en jiyon julɓe ɓe ɓesguji mon fof o wi kala ɗe dente ɗe mbaɗi e région ngaji he fof oɗon tawtore o wi heccanki tan koɓe goni kamɓe ceerno en Allemagne aɗa namdomo affaire batteɗo kaano o wi ɗum firti ko haqqille ma ina e gonɗe Oumariya dilloje e leydi he fof haqqille ma ina hen o wi ɗum eɓe gandi kala ɗo mbawɗa wonde kala ko watte e galle Cheikh Oumar haqqille ma ina hen an e Abdoullahi Diallo mawde foof noon o wi sa yi mbiyanani président de la république ceerno Makki Mouhtaqa ƴeltima hakkude makko e galle Cheikh Oumar wona hande fuɗɗi ɗum noon sa ari ɗo e nelal makko e yeeso ceerno Makki kanko omo wawi seedanadema ɗum o weltima yo Allah weltima yo Allah ɓeydani yo Allah suusne yo Allah addu jaam e leydi ndi adda nanodiral jaam coynaɗo hakkude mawɓe yiitodirɓe ɓe moƴƴere yakorane ɗe e nanodiral yo ɗum won toɓo jurum Allah ɓe paamodira leydi ndi fof faamodira wona caggal président mo Allah ardini o ha moƴƴere yakorane ɗe wonde e nder leydi ndi leydi ndi wawa naftorade ɗum amin ɗum noon ko jaam tan addata ɗum yo Allah yettimɓe ngol lawol amin o wi ceerno Makki wima weltima kadi haala ma ka welimo no fewi ha émission jaggimo ha ɗum ɗi jaggimo ɗum addani wiide yomi haala o wi ko ɗum addani ceerno lomtade ne haala ɗemgal makko so weltima tan o wi so weltima tan oɗon kad haalde sabi weltare o weltima e ma Allah jarama a jarama ceerno wi en jangu fatiha jangen salatal fatihi ceerno timminana en duwa o o wi salatul fatihi oɗo noon wona mo jangeteno komo Cheikh Oumarul Foutiyou jangatno so wi kala ganniyiɗo haaju no haaju o waywade fof e on salatul fatiha mo ceerno Makki jogori jangude o ma Allah humtu haaju mamin bismillahi بسم الله بابنا تبارك حيدامنا ياسين سقفنا شاعتا يا مسيح كسيكفيكهم الله سرور ستر أرسي مصدور بينهم الله من ورائهم مهيد بل القرآن المجيد في روح المحفوظ فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. آمين. يا